وإن تبغى ساعة كبني خديقة وإذا تيجي موز ما نهم نوع جيكم ودون مت مايا دين يالتين برنام دين يدير ماي وإذا يالتين برنام دين برنام دين ما برنام دين جاب يالتين أغرك مني أن حبك قاتلي والله ما يعرف وسيكو دم عنقلي من يدي مفند سمياني مرنوم نورك وأنك مهما تأمر القلب يضعي والله تكرا من يدي مهنقلي ها أهمي لأم فله جمرنا برنم دي وتنشر دم دي والله وما ضربت عيناك إلا لتضرب ويجور نراني قد جير ما ديري سوانا هاتيرامي ولو تيراني إسابوي في إعصار قلب مقتل وي سوانا هاتيرامي كوري ما ديري دي منا بنمو إبرنم لي بنمو منا دو واتانو كت كت منا برمي ورداني كيتو برني مرام بنو تيرا oy batira bannam nu kette kette sabi berne wardane giddo woni fi i'sari qalbi al-muqattal tagalde o yenni debbo o watti e maslaha bele berne debbo ne o rutti gari wonde kanko berne makko ne wawi yaltude so debbo o yalte makko don debbo o woy sabi kecce makko ande sara tefodiranno e debbo noon feldi woy yam bernde arti enen mbiyata mette cuyi o andi on ari hangadi omona haaltana ɗum kadi kanko ñam gollude ɗe o heewi dañde holko wiiɗon Mamoudou Guiɗaro ko jowol o haalno ɗum walla ngel o haalno ɗum ko wajjo bo Mamoudou Guiɗaro ko imrawna qaysi wa baydatu khidrin ma yuramu khibaruha tamatta'tu min lahrin biha ghayru mu'jali تجاوزوا أحراسا وأهوال معسر علي خراس لو يسرون مقتلي إذا مصريا في السماء تعرضت تعرض أصناع الوصاء المفصلين debbo andude wa bayna no khidri la yura maqibahu odo wo sere mo yara waawur rubba wonore oɗo wo noon ɓe mbi firti ko heewi omo fiya tindol o wi heewi ɓoccode tillisa ne ɗaɓɓetake puncugol muɗum o fiiri ɗum tindol noon heewi ɗo
waynotoɗa guite daneje tal ɓandu raneru tal e nder tillis tawa dariɗo e cagatagal muɗum fof so yii ɗum ɗo ɓandu miijoto ko ɗum ɗo maraw ala kuncowo ala telɗo woy ɗum ɗo e heddi ɓandu ndew Abou Saw en keewi wirude ɗum ɗo woni wonkini kanko Ibrahima Kays o wi heewi ɓiɗɗo debbo baaɗo noon tawa hay gooto yiyata ɗum miijo oɗo won telɗo woy walla won kuncowo ɗum o wi min Ibrahima Kays tamatta'tu min lahwi mi dahmito e on wondude e belaɗe ha e ɓiɗɗo debbo o hayru mo o jali tawa kadi ɓe wona keñiɗo ɓe wona biyaɗo yawne haɗe oɗon arde ɓe wona biyaɗo yawne haɗe yimɓe arde somo sifo noon mbaɗo noon nde o yahata o muɗum nde holno jamma wayat hoɗo foti kolnade e holko wirduno e yimɓe gila e gardede ha e kufridende tawa ko jamma mele ko ɗiɓinir ko jogi walla ko jamaragal woni o yimo wirto dente yimɓe kewɓe ko jiiɗa kadi e gardede ɗum noon o wi woni e makko nden walla woni e makko reeno ɗum noon o wi reenoɓe makko ɓe so wonano ɓe Allah waɗi reenoɓe makko ɓe e reenoɓe wonɓe ɓe o wi gardeɓe so tinimo ko fonɓe warde soɓe tinimo ko waroɓe mo woni wonde o heewi wadde hono noon e wirtade ɓe waktu mo mbiyeten ɗaccuki yani bawngal lomti ɗum woni ko cifotoɗen hedde tataɓal jamma mbiɗen إذا ما ثريا في السماء تعرضت تعرض أصناع المساء المفصل تابعتك في إباغ الله أنا من أخواتك الدين لبيع أسمانه نشاك كير داخلي Ceerno Racine nan ɗo
سكنوا مبدلي فقالت يمين الله ما لك حيلة وما إن عرى أنك العوايد تنجلي خرجت بها نمسي تجر وراءنا ألا أذرينا زيل المرء المرجلي كثيري المخلخل إذا ارتبد الحبيب دواريها نسيم السبا جاءت بري القرنفلي يا أيسر الماناو sukaɓe walla ɗo umara ɗo ɓaysi rewde hay ɓeeɗo sukaɓe tawre ko pular kalde o wi oɗo ɓiɗɗo debbo mo siforo mo wino nane hay goto yiyata miijo on ɓincowo o wi heewi ko ari e muɗum o kad nabdallinaw min hiyam tawa ene hucci e dendagal tomde muɗum sababude ɗoyma walla mbiyan sabi jamma dendagal ɓallu ndu ine hunci kala ɗo wonanma hen suhra o wi so wona ɓorneteeri ɓurdi moƴƴude dendagal koye ɓorne mbiɗen ɗo kanko Imrawna Kays o jooɗodima e arabeɓe hewɓe yonta o weddi ɗumen namnal enen mbiyata o poosi ɗumen question ngaji o namniɓe dendagal ko debbo ine suɗoro holen ko faddi ɓeɗo mbi ko wutteji ñilkoji ɓeɗo mbi ko gude cañaɗe ɓeɗo mbi ko kanŋeji ɓeɗo mbi ko wutteji tawa ko ñilkoji tawa ne ñiltira kanŋeji ene caŋa e muɗum mone fof suɓo ko ɓuuri jarri ɓeɗe e ɓorneteeri debbo walla e cuɗari muɗum ɓe mbiya ko korrata ɓe mbiya ko jarri kanko Imrawna Kays o wi kala ko debbo suɗortono walla ko ɓornotono ko limsatal muɗa fadde liɓuri holɗum ko mbiyaten joɗo ɓe mbima an ɗiɗo comci ɗe mbaɗi kanŋeji ɗiɗo ne ñilka ɗiɗo ne caña ha yooɗi ɗum ɗo ko kanŋe mbaɗaɗo e noppi ɗum ɗo ko kanŋe mbaɗaɗo e suhuri ɗi ɗum ɗo fof hono ɗum ɗo ɓurdata yodde walla hono ɗum ɗo faɗirta o wi waɗi noon hakkude
hakkude ma e debbo so ala ko heddi tan so wona ko ɗum kadi jogitani ma o tawra ko wonko ɓadi on de ɗum waɗi o inniri ɗum limsatal muɗam baddeli kornateeri ɓurnani moƴƴude ɓurde moƴƴude e dennagal ko debbo suɗo omo sigo hakkude makko e oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa hande e bamum wawde hirde so fini sumata yahata koye hakkude galle he ina ƴeewa so alaɗo koyngal gorko yaɓɓi hen hakke baaba o wawde hirde ono meeɗi haaldude wi o alana ɗum feere te alanamo feere ko ardi fof wimo ala no naatirta galle o ko rewi hen wimo ala no yaltirta faaden mo ko ɗum woni gantuno hono ne wonno gille hakkude maɓɓe ne wayno tolnodir heeje hakkude maɓɓe kadi ɗeɓi tolnodir woni gilli ɗi poti kanko Ibru feere ko nde o waɗi o dañino omo naatiroya to galle ɗum woni peeje ɗe poti kanko ɓiɗɗo debbo waɗi o dañi feere nde omo yaltida ko warta ba makko sikkani mo on woni biiɗo faqalat yaminullahi ma laka hiilatun wa ma in aranka li ghadabatu tanjil nden Ibru felliti nadde toon o yamama on ko Imrawul Qays dañi feere no naatiri o jogii feere no eɓe jaltire kanko ɓiɗɗo debbo holno wi Imru wi yo Imru ardogo joni kay kanko ne o dañi feere no eɓe jaltira o dañi feere heddoyaade e yamirore mum o wi Imru ardo famɗina taaɓe sabi ko ɓiɗɗo debbo kanko wawa taɓade no feewi komi salani mo wawa o yarata Imru ardi famɗini taaɓe kala ɗo Imru yaɓɓi omo sakki dampe makko mbiɗen wona melfe wiyete ɗemngal pulaar wi ko dampe o yaɓɓa e dampe he tawa o yaɓɓi koye koyngal ɗo Umar yaɓɓi haa ɓe jalti galle o tawde ɓe jalti galle noon nata wonti yamirore Umar ɗon Imru wi harajtu fiha namsida jurru wara'ana ala asarayna zayla min fil murajjah jaltinme makko ndeysan omo daasa dampe ɗe e caggal batteji amen ɗumin gewno dampe ɗe ne moƴƴi falamma ajazna sahata alhayyi wamtaha bina bannu haftin rihiga fi lmuqaddam o wi gila ne min jawtuno ciɗuɗe hella walla mbiyen enen saraji wuro Imru ardima ɓe kuccani suudu mum ɓe keddaki e galle he ɓe kucciɗo tule ceene daneje seeran ɓe firdi ɗum ko cillude hella enen noon mbiɗen e demgal men saraji wuro e tule daneje ɓe keɓi e tule maɓɓe daneje ceene joɗɗe ɓe jogima eɓe jewla monen
woni tugge molon mayre leen porondiri kono leen badondiri e kala ko ngudi cewdi kongon cewgo wana cewdi awatere ala sawtuji ɗi ne cewdi arandi wonno wi tan asa anal hadisa talaka kalamu nde min porondirno jewte tan sewti kongona holno waɗi kanko Imra'ul Qays e wiide makko hakkude makko e ɓiɗɗo debbo o جاءت بري القرنفل مخففة بيضاء غير مخاضة ترائبها مكحولة كالسجنجل ومهان الله ولكم Imra'ul Qays ويحسرت قدمي بفوضى رأسه يتولي واري مكو ديني wala mbiyen jugu barama yala ko liiji alayya e dow am hadi mur kasida to goñolle rayal mo khalkhali dum niddo sengirde jawe eden kewi yede sikoride non to wonata place jawodo wayno ko taji tawa korlal ngal soja sibo kanko Imro ɓiɗɗo debbo o so heedimo to bange to hendu iwrata ina urdamo kenal muɗum no ɓukkol ngol ardata e makko e nder sifaji men ɗi cifotoɗen e ɗemngal Pulaar kenal ɓuuɓkal barawal waktu wendogo ceeɗu eɗen kewi walde boowal e on sahaa kenan ɓuukal guttowal e on sahaa kal o wi tawa o kaal ari tawa ardi kadi ko e lati ɗum ko so ɓiɗɗo debbo o heedimo e hen hono ɗum duñata en omo sifo ha hande tagode ɓiɗɗo debbo o woni o wi mo hafhafatu oɗo mo haf o sifama e geɗe tati o wimo ko kaka habulo o wimo ko koyɗo ɓandu o rutti e kaka hakule hen o wi mbiyen jerindiɗo noon tafsir koyɗo ɓanndu o noon o jilli hay sanno debbo o ko ɓutto ko koyɗo ɓanndu hayde ɓanndu nde o firtani en hen ko yeewi kanko yimɓe o e neɗɗo ne wona ɓutto tawa ko noototo ene wona cewngel tawa kadi wona noototo eɗen mbawi noon annude ɗon to bange wasde luggiɗinade nototoɗo emo notata ko oɗen mbi ɗum koyɗo ɓanndu walla en gari ha e belɗo tan kannen ɗum noon ko coftu o siforama danejo gite woni bayba o siforama danejo ɓandu
jurtiiɗo reedu o wi ñañi daade ɗi ko coccaaɗi eɗi mbayno daaroɗe eɗen keewi wiide ɗum ɓolɗi daande en cifinooma e nder sifaaji men ñanden wiiɗen e ɗum heewi e ɗum waɗa e meɗen kono ɓuri heewde koye leñol men biyeteengol wolof en daade baɗɗe no fompor kon ni woni kassa janduli ɗum noon alhaji holko imrawol kaysi sifi noon ha hannde koye tagode ɓiɗɗo debbo وجيد كجيد الريم ليس بفاحس إذا هي نصر ولا بمعتد وفرح يغسل متنا أسود فاحم أغيث ككم من نخلة متأسكل debbo فبكر المقانات البيان بصفرة غضاها نمير الماء غير المحلل قولوا بكر ولا مبوم جندان الشفرة ببنوبة ene cifoɓe mbi kala ko taga o ɓoccode ɓuuri yodde walla mbiyen woofone ɓuuri yodde o wi kadi kala ɓoccode so ndenndi ko ɓoccode naw faddi yodde ɓoccode naw fof kadi so ndenndi ko aforde nde faddi ɗum woni o sifori oɗo afarde naw ɗum ka bikrin seeran ɓe mbi pirdata ɗum ko hono afarde naw tawde faddi e ɓesgu fof ko ɓoccode ɓoccode fof faddi ko ɓoccode naw ɓoccode naw fof kadi faddi ko afarde nde holko waɗi ɓe wiide noon ɓoccode ɗe fof keewi wonde ko ɗe gono daneje ɗe gono hoole ɗe gono cooya ɗe gono bulaji ɓoccode naw ala no ciforta koye on bangge kono ko aforde nde tan jogoto rendinde sifaji ɗiɗo rendina bangge danawol bangge coynugol bangge bula tawa fof ne sindodiri e mum ولك بكر المقانات البياد بالشفرة قضاها نمير الماء غير المحل ومسيبون دار جبت دبو holno heewi daarondirde e yontaade so ene ƴeewondira e muɗumen ɗo jaabi en wi tasuddu wa tubdi an asilin wa tattaqi bi nadiratin min wahsi wijrata mawti alhaji samba si en mbiyata naara talo hango ɓiɗɗo debbo omo rento ndaarki mbiyeteeki ndaarki kalwa
ƴeewi ndaral futtina guide tan ɗon keeyo macca Imru noon wi ɓiɗɗo debbo o ne reeno ndaarde kiiɗɗon ndaarki alaa ka suddugo tubbiyan asili kanko kay o ndaarat o falo sa ƴeewimo taw jeeraran ko koobal ngal bange hakkille o jiyata so ƴeewma fof so pellita ɓamtude gite aɗa ƴeewama fof fotata koye hakkille tawa kanko no ñippi gite walla o tawi o wi kanko o waɗata ko ƴeewgol koñgel sa hawri e koñgel e ladde nde ƴeewma fof tawata ƴeewani sa ƴeewi ɗum tan ñippal gite ɗum noon kanko ɓiɗɗo debbo o noon ƴeewa omo sigo gaade nde woɓɓe mbi jamala Imru wi daande nde wawi kono daande lelle o jiiɗin ka jiidir riim leysa bi faaxis te daande nde wona kadi fantude daande nde juuɗe ha softora e meɗen mbiyen ɗum woni daangal kanko noon o wi daande nde wona fakiki ida hiya nassatu wala bi muaddi te so fooci daande nde nde wona ɓolɗinade ono nde wona ɓolɗinade noon dañiɗo ɓe mbi nde jiiɗama fof tawata ko cakayel kake ndiŋel ine daande dañiɗo ɓe mbi ala ko ɓoolon kewkon cikinoɗen naani kono kono woni daande ɗum woni wona ɓolɗinade eɗen jonna ha hande hunde e sifaji ɗi Ibrahima Kaysi sifi e oɗo ɓiɗɗo debbo Israel manen تدعو الظلام بالإساء كأنها منارة ممسى راحب مقتلين يمروي وفرعه يغسل المتن أصفد فاحب عزيز ككنو النخلة المتأسكر ونائره مستغفرات إلى العلا تظل المداري في مصنع ومرسل arab noon wi ko cate kanko Imro wi ko juubi o wi jubbi ɓiɗɗo debbo walla mbiya sukundu muɗum ena tonka balaɓe ɗe walla mbiyan ne hippa balaɓe yo assil matan aswada fahima cukoru ɗum ko ɓurndu ɓawlude e cukoli kono ɗaɗum kadi kono ɓawli ɗum ko kayru kadi ɓuri sukkude mbiɗen e junge tamaroje hono no Imrawul Kaysi tawa ko junge kadi jiiɓodirɗe wona certu
ويتي سكون نوكو بامتيم وينو نانا وينو يب بلد توغل ngol la do yugo bamtim o wi enu majjina yeso ne kayru sukunu du ndendu sanca e ndendu moraba woni gadairu mustazziratun ila al-ula tadillu al-madari fi musanna wa mursal do jom bayanen bi jom ilmul bayanen be mi imru hal sababa wa mustazziratun ana satina yibran dem ngal arab awawir murtafi'at taro ko hay wi ko pamtiro ali taran no newonortomi dum non holli be mustazziratun o firde murtafi'at وكسح لديف كالجديد المخصر وصاغ كأنه بصقي المذلل وما قوي اللي يغداد وحال ناني يقول بندق وما أرتره هنو so tawi ana wondi e makko mo docteur ma to bangi les hono daba ibu docteur to ginol mudum o mo sifo o wi parle de ara timto o wi eden jodiri e yite hono no catal walla sabuju tamorowi taw ko yarnete ha haara ndiyam no yitere yeɓirta ɗum welto sa fotiri noon e korlal mo o ko noon wonata ɓernde ma nde no yarnade ɗum ɗon إلى مثلها يرمي الحليم صبابة إذا ما فكرت بين درع ومجول فصلى الأمايات الرجال عن السبا وليس سبايا أنا هواها بمنسلي إبراهيم القيسي إذا جاء الفائدة يمكن تدبهم وما جلبنا نبي سورة كل نبي لفوف صناني يمايو سورة جلبة ومسيبه أوي أوايبون كثير لصور على ميالم yebir ke tawane woni e dow soro juma hono non woni kanko ɓiɗɗo debbo on no jalbirta so naate niɓɓe o wi ɗo tolli ko sifete ko urko
ɓadi ko miski yettoto joomum o wi heewi ko dadɗude makko ɓuuri miskiji omo sifore ɗantotoɗo beetaɓe ɗoygol joom barke mbiɗen o wi omo sifore mo ganduɗa wowtata so wona ko ɓuuri yodde e konngol walla ko ɓuuri moƴƴude e konngol ɗum noon Imrawul Qaysi wini sifano en enen worɓe o wi ko hono ɓeeɗo ɓiɓɓe rewɓe woni ko foti sohlude dariɗo e cakatagal muɗum tawi ha ɓiɗɗo gorko woni ila misli ha yarnul halima sababatan ida masba karrat bayna dehin wa mijwali woni no mbiɗen sa darima etaɗo Alhaji Samba Sy en tolni hande oɗo zaman o wiya fiɗɗi dolokke maɗa tawi dolokke one wonde e caggal muɗum ida masba karrat o wi sa fiɗɗi walla a boccima bayna dir'en hakkude dolokke o mijwali e caggal muɗum o wi ko hono ɓeɗo ɓiɓɓe rewɓe yottaɓe poɗɗa miijade ko ibrowi ila misli ha yarmul halima sababatan ila masba karrat bayna dir'in wa mijwali fasallat amayatu rijali an siba wa laysa sibaya an hawaha kanko ibru o wi ko haalanta en fof yiyan pam kam kanko o wona neɗɗo jeebiɗo cukako muɗum o fijirani hoore makko saka ñambuji de kewa e ɓandu makko woni ko sifete e makko ko bange dakameji gonɗi e ɓandu he heewi ko sifa e makko wiye Ibru kay wiyama yaltinta ko wiyete dakanɓe jaltowo e gorko wiyama so Ibru gañima ƴiƴam yaltata kala ene yalta kono o sifima hoore makko ko addimo hewde cellal kono haaldirta e rewɓe ɓeeni wona noon o gollondirta e muɗum o wi ɗum noon wona fijirde cukako makko wa laysa sibaya ana hawa haaɓe mumsen mi wonani neɗɗo mo ganduɗa ko jaɓɗo rewde belamma fittaɗo muɗum tan ɗofti cukako mum ala ko Ibru wi ala rubba hasmin fiiki alwaradatu nasihin ala tawalihi gayru mutali وليل كموج البحر أرمى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي فقلت له لما تمتع بسلبه وأردف أعجازا وناء فكالكلي أنا وين سفاجي هو سفاجي عثمان جور سفريرو o wi ko famna en no wiireteɗo banggue hakkude makko e ɓiɓɓe rewɓe ni heewi ko ɓiɓɓe debbo ara e makko ine fela mo tawa raɓɓiɗinaki e peloje he ene wiya an kay ko ni tan mbaɗa yimɓe mbaɗa yiɗi ɗumen ha heddi min